Jamal Nyalle mon waxtu ji sappoy tati peccini ɗo e nayi télévision mon 2STV la première chaîne de télé privée du Sénégal no gonɗon e no gonirɗon yo jaami kisal Allah wone mon kadi fof noon en kalat e CAF confédération africaine de football yaltini kuule faade équipe Sénégal kam e Maroc Pape Thiaw liɓama pottitte joyi Elimane Ndiaye e Ismaïla Sarr goto hen fof liɓama pottitte ɗiɗi Achraf Hakimi match goto ina wonde sursis Ismaïla Saybari match uji tati Pape Thiaw ma yob amende ko ina abbo e $100,000 fédération sénégalaise noon ma yob $615,000 tawa ko amende fédération marocaine kañum ne ma yob $315,000 tawa ɗum ne ko amende. En jokkatan ha joni kabaruji men chambre d'accusation pôle judiciaire financier PJF yamiri yo Pape Malick Ndour waɗe placé sous mandat de dépôt ngal pellital noon yowiti koye haala Prodac avocat ji makko noon kolliti ko mbaɗata recours toon to cour suprême hono suudu ñawirndu ɓurdu towde. En jokkatan ha joni e kabaruji men jagorɗo kalfinaɗo infrastructure hono Déthié Fall waɗi noon jillu toon to région de Matam ɗum noon ko gam yurnitoyade chantier ji puɗɗaɗi hono toon to hôpital mo Wourossogui kono kadi université Souleymane Niang mo Matam gam ƴewde oɗo saaha golle ɗe holto jarete banta wage noon sarɗiyanke holliti golle ɗe noon goɗɗi en kettotomo e ballal Saydou Sarr. En goppat haala chantier ji toon to université Souleymane Niang Matam kono kadi hôpital mo Wourossogui garten ha toon to Saint-Louis duɗal jaaɓi hattirde ngal Gaston Berger UGB noon heɓli nogase joyo étudiant ji fandare nde noon ko heɓludeɓe e holnoɓe mbawiranta koye mabɓe kam e walliddeɓe e fannu moɓe goni o en kettoto hen Oumar Ba o yewtidi koye Moussa Diagne e Abdou Boy. O formation ko wa service à la communauté mbaɗimbo octroyé jeune ɓe ganduɗa ɓeni nder université he kay ɓe ganduɗa ɓeni village environnant he c'est dans le cadre de la service ko ɗum nder service à la communauté he joni ya 25 jeunes ganduɗa mbaɗi bénéfice gam guittama formation he pour ɓe mbaɗe formé pour ha jang ɓe mbawa aussi ka laari o formation ganduɗa han min mbaɗimo ɗo formation ko ɗum formation moƴƴo par ce que sa laari han jangde wona nder classe tan ha jangguine han cours magistral non han ko ɗum au delà han sa pari formation ko mbawɗa wat te kadi o jeriñ mbawɗa jogan han ɓesgu ma han sa yalti université ɓe ganda han ɓeni mbaɗa han sa laari développement personnel ma janggue ɗo han leadership ma janggue ɗo
han ma gueɗe kewɗe ganda o sortir sa yalti o formation han ma dañ han gandal ɓurgal heew en matière de développement personnel tawi won association gonɗa ma addu aussi gandal ma o formation mbaɗɗa ɗo mam waw yawtina association gonɗa walla université gonɗa walla o région gonɗa walla partout au Sénégal ganda an ɗon dilla ha woni leader on ngal gandal guittata ɗo han magal on gandal ganda magal ma ɓesdu ha mbawa wat activité ji ma foof. en jokkat tan ha joni kabaruji men toon to Goudiri noon batu gossodiral miijoji walla mbiyan forum yuɓɓinama to Goudiri ñande 27 lewru ndu gonɗen toon to Goudiri tawa noon koye gardugol cukko maire commune mo Goudiri sababu batu ngu noon wonno ko daddude peeje ballitoje jangde hissa e ɗuɗe lesɗe dendagal dilloɓe jangde commune Goudiri noon e gollanoɓe rendo wonɓe e commune o tawtorama goto e mabɓe kala noon ƴetti pellital ngam nawrude jangde nde ha hissa e nder commune mo Goudiri wawa yarude yesso en kettoto hen Amadou Diallo kanko woni inspecteur d'éducation et de formation toon to Goudiri o yewtidi koye Amadou Djiby Bari kame Amadou Fayinki. e hande min kawri ɗo e centre culturel mo Goudiri ngam wadde forum patuɗe e PAM noon ko projet garɗo pour wallidde sukaɓe men école élémentaire e jangde mumen e mathématique e gardugol monsieur le maire e wondude e président commission éducation e wondude e collecte e dendagal fodɓe ɗum tawtorede ko faati e président CGE école aji élémentaire ɗi ko secrétaire uji CGE uji imam en chef religieux en communicateur traditionnel la presse les ASC les associations de maires d'élèves ɓen fof hande kawri ɗo ngam yewtidde e ko faati e jangde hiiso e nder commune mo Goudiri ɗum ɗon noon waɗake e ballal projet JICA mais rewnu ɗum e nder ministére mo éducation nationale nde witto o holliri ko sukaɓeɓe wonɗo ɗeɓe dañi caɗele e jangde mathématique o wonɗo ɓe dañi hen caɗele e caɗele ɗen e goto foof e renduɓe jangdi won jogui hen gueɗal ko faati e rendo école o taarindi ko faati e jangguinoɓe ko faati e autorité ji politique ko wayno maire en ko wayno dente gonɗe ɗo ina darano leñol ngol ko faati e ministére éducation nationale darni ɗum ko inspecteur goto foof ina jogui hen gueɗal no jangde nde waɗande no witto waɗande hollira ko wonko foti waɗede e golle e goote e arnoɓe foof e goomuji mumen ƴetti pelliti ngam bo wallude sukaɓeɓe e nde ɗon jangde sen jeehi e ko faati e inspecteur de l'éducation min o kalɗo e mon minen min pelliti komin poti ko wadde e reftade nde mamin mbaɗ ɗum mais aussi so ɓetoji ɗi mbaɗama mamin jurdide min ƴeewa résultat ji ɗo tolni ɗo est ce que ko ɗum faɗano hen ko ɗum larteno hen est ce que dañama ko foti ko hen fewnitede ko foti ko hen firlitede donc ɗum holliri kala tan noddanoɗo ene jeeya e goomu taw ko liggotoɗo wiyete ko acteur impliqué directement walla acteur impliqué indirectement goto hen foof vraiment ƴetti engagement pour darade wallidde sukaɓeɓe e jangde mumen e mathématique ɗo e nder commune mo Goudiri no waɗirani ɗo e nder commune de Goudiri ko noon waɗira e 14 commune aji goɗɗi gonɗi ɗo e nder département mo Goudiri ɗo ha ñande aljuma ñande 30 lewru janvier mamin kawridin dendagal commune aji gonɗi ɗo e nder département mo Goudiri. en goppat kan haala tan ko yewte hiisa hono mathématique toon to Goudiri jehen toon to Matam noon 33 suka keblama tawa ko e ñootol Abdoulaye Diallo noon kañum woni hoorejo fedde aynaɓe diwan Matam o yodni heblo gonɗon o holliti wonde oɗo projet noon ko ballitowo saabu maɗum waw wallidde gaynaka toon to Sahel wi noon ko Abdoulaye Diallo kañum woni hoorejo fedde aynaɓe diwan mo Matam o yewtidi koye Saydou Sarr. manifestation ko weltare tan par ce que koye liggey PRAPS de mo waɗi ɗo e diwan Matam andi PRAPS ɓo e diwan he kono PRAPS de addi ko innovation addi ko gueɗe kesse formude sukaɓe rewɓe e worɓe beele daña mecce guura hen tedda hen mbasa yaade en lemi e beddaji eywa jiida e gueɗe goɗɗe ɗe mbanno ɗo e région he eywa e PRAPS 1 o PRAPS de gonɗen ɗo chef d'antenne noon ono docteur Alfred Diouf joue un rôle importance parce que wonno ko joguiɗo expérience
e diwan he o ɓooyi ɗo mbiya ko départemental hawno ɗum ɗo régional après wawi ɗo hande ko chef de entente pour dufde sukaɓe rewɓe e worɓe pour daña mecce ɓe ko ñotoɓe machine aji ɓe ko feewno portable ɓe ko waɗɓe suukere métallique e ko noon ɗen ɗon gueɗe ɗum ko weltare mawde no feewi andi parapsa nde arno nde arno tan ko uniquement pour gaynaka magasin aji aliment bétail forage uji e ko nani ɗen gueɗe pastoral dal arno kono hande ɓe cansi jaɓɓal ɓe peero kayitaji judduji wonande sukaɓe sénégal naɓe fewnama ɗo centre uji kewɗi eyyi hande kadi oɗo ñalawma kadi ko ñalawmaji e ñalawmaji kesi pour rokkude sukaɓeɓe mecce ɓe ñamni sukaɓeɓe kamɓe joɓi formation o caggal yoɓɓe formation o mi jangguinma mi rokkuma kadi ko liggoriɗa ɗum andi ko hunde hesere no fewi wowaka heewi formaɓe goppa ene jaahi ɗumen potoji e beddaji no kamɓe mbi ko mi forme ma mi rokkuma aussi ko liggoriɗa nawtoɗa hen tedda hen hono mbinomi nani ni kamɓe sukaɓeɓe noon ina faada e mabɓe yoɓe tinno yoɓe nawto e koɓe dokka ko en même temps ɓe gona seeremɓe ɓe jangguina woɗɓe ɓe mbaɗa multiplier koɓe dokka ko wasa haade mabɓe kamɓe tan janggo e jaam so projet o yeehi acca ɗo rapport moƴƴo kamɓe sukaɓe Matam naɓe koɓe welɓe liggodirde ɓe mbaɗi ɗum projet so goɗɗo ari ɓeydanaɓe so mbaɗi ko fewani so oɗo projet waɗa e mabɓe ko bic rouge so goɗɗo ari haalta e mabɓe ɓe perdini koye mabɓe ɓe tardini jogornoɓe arde ɓe vraiment mention spécial noon wonde monsieur Ndaw par ce que mi wona ganduɗomo kono gueɗe baɗɗe importance kala e makko no fewi mbiyamo e jokkugol caggal Matam noon en jahat toon to Kanel forum d'entrepreneuriat rewɓe yuɓɓinama toon to conseil départemental mo Kanel on forum noon yuɓɓini ɗum ko action contre la faim gam wawde duste rewɓe dilloɓe ko fati e baylugol ɗum noon wonani hoorejo conseil départemental mo Kanel Abdoulaye Anne weltare o holliti ngal ballal kam ari ko walludeɓe saabu ɗum ni jeeya e golle mabɓe en kettotomo o haali koye micro Saydou Sarr forum pour ƴewde wallude rewɓe ɓe walla sukaɓe ɓe rewɓe ɓe dillikintoɓe ko faare batte no wino kadi batte ndema walla batte transformation sukaɓe yiɗɓe wadde entreprise uji muɗumen min jarno action de la fin ɓen mbaɗi initié programme o ɓe wonno ko hunde min ponno wadde haadi noon ɓe gari ɓe mbi haɓe mbaɗa ɗum min mbawa tan ko wadde ɓe accompagné kamɓe rewɓe ɓe walla sukaɓe ɓe kala e mabɓe dañƴo financement min mbawi wadde ɗum accompagné e ko wawete batte formation walla ko fate miijoji e wallodirde ha ko ɓe ƴefti ko min mbawa beela foof ene yaara yeeso en jokkat tan ha joni e kabaruji men ceerno Dialaldine Ba nana jokki jillu mum diine l'islam e jokkere e ndam toon to Fouta e dow ɗum noon o jaɓɓama toon to Galoya galle ceerno Abdoul Aziz Kane e nokkuji kewɗi e nder on diwan ina jeeya hen lumbal baalaji gam tawtorede siyara ceerno Gadia Ba radiyallahu taala kala e ceernajo o to tolni ina dadda batuji hirjinoji sanne ɗaha Moussa Ba ina jeeya e lappol makko Galoya ɗon e galle ceerno Abdoul Aziz Kane kame ceerno Abdoul Karim Kane e gardugol ɓesguji mabɓe ina e ɓen ceerno Abdoul Khayyou ɓe jaɓɓima ceerno Dialaldine Ba e ngon jillu makko diine l'islam e jokkere en ɗam jaɓɓiɓe jaɓɓugal teskingal sanne ko nokku ogirde ɗo hewɓe nokki gandal jaynoyi e nokkuji mumen te ceerno wayni ɗon ñande altine nde e ñalawma goɗɗoyɗo rewama aynumadi cilembol e bille Galoya kame wiindu koyle ceerno rewi ɓaljol e kojilel kame e ko suuso e on ñalawma ñande hen o joftoyi ko beele dawa ɗon ñande talaata nde rewa beela ko caggal mum ceerno Dialaldine Ba jawtani lumbal baalaji ɗum ko gam arduyade ziyara ceerno Gadia Ba radiyallahu taala anhu goto e jiyaɓe Allah teskinɓe e dental ngal on ziyara waɗi e tawede kewal julɓe timmugal kame tawtorede ceerno Siraji Talla to Cilogne ko heewede Allah gollama e on ñalawma ko caggal ɗon ceerno yawtani ɓoggel ɗo jaɓɓa hanki jaɓɓungal teskingal sanne hande so dawama ma ceerno rew to lumbal baalaji gam hawrude ziyara Gougasmaw Ba ko caggal takkusan o hirdanta gam arduyade daka hoore fonde ha Moussa Ba ko on élément tan uddata dawol men gadanal jonde kabaruji men en ƴeewoytu dawol ɗimmal ngal holko jayndeji ɗi pinire subaka hande tonganta en ɗum ko Fatimata Diallo Sow
musidɓe tedduɓe bisimilla moon e kabaruji jayindeji gudditirten ko point actu sport jande nde finiri ko pellital gimmoringal e confédération africaine de football CAF jayde nde holliti oɗo saaha noon kuule ɗe jalti andama hol noon ko fawa e Pape Thiaw ɗo wowo kippu o jayde nde holliti o waɗama suspendre pottitte 5 matchuji 5 kanko Pape Thiaw o tawetake Iliman Ndiaye e Ismaïla Sarr mone mumen kala tawetake pottitte ɗiɗi jayde nde holliti amande kadi waɗama faade e fédération sénégalaise de football ko ino tolno e $615,000 noon jayde nde holliri ɗum jayde nde wi ɗum haɗani tan e kippu mo Sénégal hay kippu Maroc tonne won hen oɗo saaha kuule pawama e mumen ina jaa hen Achraf Hakimi mo ganduɗa waɗama suspendre match goto tawa noon ina yaadi e sursis Saybari kañum waɗama suspendre ko ino tolno e pottitte tati kamɓe tatoɓen ɓe ganduɗa kuule pawama e mabɓe eɗen tawa nate mabɓe e hello aɗango jayde record Pape Thiaw Ismaïla Sarr wondude e Iliman Ndiaye jayde l'info heɗani caggal e haala kaso ko wiide confédération africaine de football fawi kuule tiɗɗe faade e kippumo Sénégal saabu ɗum Pape Thiaw ko fawa e mum ko pottitte 5 ɗe ganduɗa tawtortake Iliman Ndiaye wondude e Ismaïla Sarr kono kadi ko ino tolno e 60 million ko ganduɗa ko amande faade e Pape Thiaw Vox Populi kañumne ko noon nayori jani nde holliti CAF oɗo saaha kay waɗi kuule faade e kippumo Sénégal fédération sénégalaise de football kanumne wiya ko yo yob ko ino tolno e temedde 30 million e ko fawi tawa noon ko e kalis CFA jayde le témoin holko haali jayde nde ene wiya en ko kippuji ɗiɗi fof ko kañum en pawa kuule fédération marocaine de football wonko yinno saabu ɗum ɓe jinno ko coupe mo Sénégal ƴetti o yo itte e juuɗe muɗum kono noon ɗum confédération africaine de football jaɓani ɗum no wiiri jayde nde en ƴewoyat jayde wonde rewmi quotidien jayde nde naati dingiral tawaten toon ko konguɗi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye holko wi e wiide makko ina jiya e caɗele tawateɗe e leydi ndi ko caɗele justice Diomaye Faye jayde nde holliti o jaabi ko Ousmane Sonko e battu jagorɗe ɗin konguɗi makko kanko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le Bougar Diouf koko nani ɗum saabu ɗum holliti e jayde le peuple wonde Sénégal ala caɗele justice ala Sénégal jogui ko caɗele premier ministre woni horejo jagorɗe en gudditoyat jayde enquête jayde nde dawri ko haala parti socialiste jayde nde wi Aliou Ndoye Serigne Mbaye Thiam maître Moustapha Mbaye kamɓe fof ɓe jiiɗi ko Aminata Mbengue Ndiaye yo ya luɓoraɓe jayde nde wi dunda PS oɗo saaha wonko ɓe kaali e on fannu kono kadi ɓe jiiɗi ko landa o woni parti socialiste tawa noon ina wawa hesɗitinede jayde tribune journal groupe des médias jayde nde wi ko Pape Malick Ndour oɗo saaha omo jogui caɗele faade e justice o nawama kaso jayde l'informateur wi ko mandat de dépôt ko ayi woni ko waɗana ɓe ganduɗa kanum en goni hujikkintoɓe mo so mbawi gimmo daro so mbaɗani ɗum so renaki client mabɓe wonata ko e kaso jayde le soleil le quotidien national so on dewi e am ƴewoyen jayde nde holko finiri kañumne jayde nde wi ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye e conseil des ministres battu jagorɗe oliti wonde fête de l'indépendance koko waɗete délocalisé toon to diwan mo Thiès jayde le point toon jayde nde holliti Thiès ko toon tigui fête indépendance 2026 4 avril waɗete ko toon to cité du rail jayde nde ni waɗi ko natal muɗum garde rouge e hello aɗango jayde nde musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko jayde ƴimbinduno e ñalawma hande o wadde ko ɗo uddirten tokara ha janggo ɓayde ñande foof ina waɗi ko haale gasata tokara jarnama e kabaruji jayndeji ɗi musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe ayaw mon la 2STV kabaruji mon actu pular ko ɗo henna tan jofnirten en jetti régie ha rédaction kala wonnoɓe juuɗe mumen e kumpital ngal hangal wawi latade so weeli Allah noon kabaruji ɗi ma gartu yontere fande kono ɗo e nden jokke tan yebde programme uji la 2STV la première chaîne de télé privée du Sénégal la pyramide culturelle yen ñalle jaam